bandiraɓe fuutanko bisimilla mon e boutique Baye Niass chez Badjo ɗoyete e kanel e kanere tampere mon gasi aɗa jogui anniversaire walla kala programme bawɗo won ar jiya Baye Niass boutique ɗoyete e kanel haɗani ɗon tan ene tawe ɗon des produits cosmétiques kala momanteji belɗe ɓurɗe tawa ko dogoje teint mo tawa watta caɗiɓe des chaussures et sac hommes et femmes. Baye Niass boutique c'est Badjo woni ko kanel lawol pharmacie ya awa ba fade jeere. Baye Niass boutique et frère hocugolel laaɓa juuɗe cengenagel kanni ne ŋaajira yontaɓe. Téléphone makko ko 77 947 09 91 77 947 09 91. Baye Niass boutique chez Badjo, c'est la classe. liggéey weebaani neɗɗo mom so yiɗi wonde mom o jabat liggaɗo o jabat tampude kadi ko noon tan patron munode ko mettuɗo on muñat tan ay ñenden sax min jii ko ndeɗinaɓe ɗo mi yiɗi arga pour jarnadam sax kono mi heɓani temps won bottare ndi fof ne ara o yijirani hay saha goto ɗum ko haydara yijirani hay saha wallahi ɗum ko haydara onon fof kon ɓiɓɓe jaggi mon kon ɓiɓɓam ni eyi kadi liggontoɗon ko joom gallam mbiɗa jogui mbiɗa wawi mi waɗat inchallah wor sikku won hen inchallah ko ɗiɗo fof mon waɗanno eyyi comme ça so ari toon ko jaggimi komi ɓiɓɓe makko jagguira sappo mina baɗoji ɓiɓɓe makko ko fula waɗani mi fo assalamu aleykum waaleykum salam jam mawɗum alhamdulillah jam tan ke barakallah alhamdulillah aɗa selli ligguey o e namde hen mawɗum alhamdulillah wallahi a hokkimo ndiyam ma mi hokkimo ndiyam kay mi yeri ayri mawɗum kay no ligguey o alhamdulillah taala ayi jumaɗo o gummi noon joni nattum ɗo nde tum ɗon a wiinami arta mbimi waɗi mi jami ɗo min waɗi mi ar ma nelwoyde leɗade ni walla faade gueɗe goɗɗe eyyi babou galle mbiɗum yaha nder nokku mon ndiyam ɗon eyyi so waɗi asara arɗo waaleykum salam joɗɗo haajel seeɗa tan wonno yumma ko yeehi wurtoki dañani or guil suba o joni dañi or nana ara joni noon aɗa wawi yaade mbaɗa hirande haade makko arde eyyi ala min kay woto tambin hoorema wonnam ɗo tan gosel guerte gos guerte seeɗa tan eyyi yimɓe kirto tan wonmo an ganduɗa hoorema ɗeɗo balle ayano ba wallahi wala balle yumma yuba defar wottade ndi machallah wallahi jogono waddemo surprise wallahi allah surprise jogono waddem kalo mala e nokku kado mala e nokku aha duwaw kam a heeɓi duwaw tawi duwaw tan ke e heeɓi joni noon ya defoy hirande hade makko artude eyyi farmi ƴawa noddamo ni affaire o de nan waɗa kuuk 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 aɗa andi affaire o ko ñugde portable makko ñanden loniɗe ayi vraiment ko ɗum tan ɓeydi addudam ga hen ñanden ko mbaɗa sa neɗɗo akan so waɗi min ko meeɗa waddam il faut que natan jafaram ko ñanden koye mbaɗi o gowni fewani ko liggey heñata kono wona jibbi jamin jafoɗa ɗum no fewi goto ɗum
te sa yimino kadi mo hokke ɗum ɗon ko hoolade e wawde ko mbaɗami eyyi so liggey o so saltiɗi kañum a wawata dañde ko jiɗɗa o ala hayɓe ko yiɗi widema par ce que minen andi himin ɗum suwaɓe kadi a ɓuri ligginde min kono majjum boni min meeɗa wode ko ɗon probléme kono so min mbaɗi il faut min gara min jafuma holko oɗon mbatta a meeɗa wadde jomum jeni ko ɗum tan arta yafum ɗiɗɓe soit nade kadi goɗɗo ko ɗum tan min gara min jafuɗa min wona jikkuji amin ma ko yiɗi ko heñade jafuɗa min oɗon ɗumen no fewi anen ka cuulel moƴƴel kadi mi yiyanema goñi sa ari a haali kaɗo haal wawa fawrude nayna te kadi mboɗo joguinoɗo holko foti arde eyyi donc so ari ko jumuma jimmi ronu ɗum kadi inchallah min kam jagram komi ɓiira kadi ko jiɗɗa wama arrangé hay so waɗa kam arrangé min mam waɗen ɗo so Allah jaɓi mbaɗa waɗa gorgor no fewi aminen tam jinnaɓe ɗo e guitani jinnaɓe daalno noon tan nena minen neni ko wiɗam noddim sak o wollirma mbin ko haali kam noddi patron ma hokkaɗa ɗum hay batte ɗum nene wawi haade hakkude sak ala ɗum o noddiyam o haalnima ko te kadi cuulel sa yiiɗi ɓamtare kadi duwa jinnaɓe jeeya eyyi sa dañi a liggima a dañi 15 bu sappo ɗi hokku jinnaɗo bu coyɗi kañum gonta 15 goɗɗi ko ɗum woni ɗum sa yiiɗi ɓamtare kadi dinama hokkuma duwaw o noddiyam ɗo hay o haalnam mbimi ɗum kam somi yi hamiɗo on yewdema so Allah jaɓi parfois famantaka ngam gama yimɓe mbiyake 21e siècle ayi taw posé hasi heewi hakkillaji ko noon pambaɗo mi yiyama ala foti hirani walay mo gaɗam de wala ma kirta après a jaram no fi a saha goɗɗo so Allah jaɓi Allo Houré, ça va? Anto gonɗa? Kam borom dari place Badolo jinnan mboɗo famma mbiya yumma nulma. Isi yumma nullinama wawa haalandemi joni gueɗam fof a tardini ɗum. E ala probléme mboɗon ɗon min mam ya mam sodan hooram bagage am ala probléme robbo jooɗi nan ɗo mam sodan hooram. Seli, wonay tan ɓe mbiɗa kom lanndo prigma wala fof ala ɗo hen ayi ko jogui anniversaire mbaɗo sodanama doy salam jiɗa fa heɓat ɗum ko jeeyata bannanamo normal de donc no jiruɗa ɗum ni waɗi keremaji no waɗi parfumage machallah no waɗi sac ana yewno keram ay ya ñen fof Dakar mbaɗon commande lawol de ene wonɗo ha e kene eyi lawol de ko yimɓe fof fiyakadi hankkadi ko woni Dakar fof noon fof soynanteno so sami kay foti foccee selli inchallah fayde moom tan ɗum ma way masala ala ala ɗo hen koɓe mbaɗanno commande Dakar en Europe en fof ala ɗo hande gila e robboji ha e ɗum ɗo ha e mesa ha e sabuji hay nder sabuji ñande to ndumi ɗo Thiés toon toon e moɗo so wona ɗo sa te ko ɗo e wuure wonno mbaɗa no wonano ɗo ñanda ɓoya ko sehila mo hañam baljo non ɗo baljo keramani yer ɗo monsieur François mi nani kala ye sabuni guitto kuje moƴƴo mi sabuni maɗa ɗe sihilam goto sownoɗo en eɗe moƴƴi ha may ɗe nani guitto kuje kadi ceerani wona temdere jara temdere jara weewi en te guitto kuje ittata hiɗiya so ala tewɗo ɗum kadi nani hen dano juuɗe kadi dawminoɗen inchallah ka vraiment man kadi machallah an kadi andi o fofti quoi joni anene mbatten périgaji greffage uji ittina men ko joni keramaji kadi pareil
Kapul bito puliram on kam yon lawol. Don hor lawol ni. Barjo mashallah kay. Ring maw kay. Mashallah joni. Fof rendena no. Banna hame affaire ko banna am amle pour anniversaire. Inshallah. Fay kala somo ka ko derfaso bi ñu lay e fof dal manda dal ko mo ko ten maquillage fof banna men. OK inshallah. Ariay? Ariay? OK. Ni posadam demi ya. Bara don ko cham. Kini yani mo do fay kalba. Ali non ki? Ana batel. Esa masal ko. Ana batel. Est-ce que vous parlez? Lo pa. Mo panda. Solo minani mo do ene posada mo de. Mo pa na mo. Jona na batel. Ren ni fof kala so. So pay ni ma menel. Ada ni kan wana. Tawi boy haram. Minen kam do ko wure min ya. Kadi ko buro e wona yimbe wuro ko commerçant. Dana fof. Yidi ko nyablade yo taw xaalis ni ko ma jiyo fof foti do amen. Sa ari ran wala ma ko dem. Taw ko na la. Da fof. Ay tutu. Taw sa yidi min tutu. Kewan hokkude première fois. Kewan hokkude marana min ko comme ko action ni yaari. Nani bitigo ari ha do sot. Kalis ma sami mi basal na da. Da ay say di closure se ari. Ah, closure. Solire. Inshallah. Don ada no ko wano. Sonti di e non ya faden sabe no mevo. Man tutu ko na zakata. Inshallah Allah. Waji gorna no sa si mo ko ma. Tangono. Sole, ya ya. Al galmo. Eh, ya. OK, merci beaucoup.